on jarama aussi be mi turki on o video do wallindiren be buyamo ko tobbe sedo no yawtenge mum ko adi kontao ko sonnabe nenirabe musibe men wonirbe amerik do wonno tori dua dua onno ko be tori vraiment jama on wallube yandi woni ka jamiuje kala ko woni yo be torano be alla fi bernde bibbe mabbe ben no yilti toro e lawol moddol e lawol feewgo tawde be lanni anude hay kalaptan joni be alaire nawnar mabbe ne ko woni kambe be andi be sella parce que be ala buttu bernde sabi bibbe anni ben habe mauni tawi wi ben nongo kambe yettata datte mabbe den e tawata kadi wona datte yelade subade harino mapini no anini be turi yandi dua men turi ko non non kadi yandi wallindire febbu kon don won do tobbe larde ko fanno ko banginde dimmun dum aduna men go hewtino ko aduna men go hewtino ko musibe on yi joni ko ko enete Debooti e Gorkooti no duri ha e seke gorko e gorko debbo e debbo tentini manon gine kadi kameden gine tentini ma jube tentini ma dum don duudi no hauni no holbini wande de balde dumaji yaltinama do fotoji jiwo publi do fotoji bo himbe jetti dum senditi moja minna fi on don jomoni wolde me kon wadi lam banginden do ko paske hilan jogiti piji ko tawata ko bandirabe men wolube ngal dengal ngal moni wolde do tawata ko so yi videoji mabbe ma fotoji mabbe ko be woni gerde hibe yewta dengal pular tawata no musi nanon de pulotu woni no lejji dim fo hande ko dun hande o yey jiube no wattondiro wada piji sikon ko duma memi andinay tum mawbe hande ton sikude ko gorko ko si biddo gorko yehi tum kamon hulanton jiomo o biddo mo hande rewbe jiube debbo e debbo no bonudude no hulbini no hawni hunde ko entawade dun ko civilisation ji kalere ga kambe be wadi dun saria fala do no way jokkude mo fala kawo no way selde nano kadi force wobbe no e kalede ga himbe men musibe men no e mudu no hawni no hulbini kalede portugal hino wodi lannata ko yoton jiube diwo e jiwo hare kadden de ko himbe men gineyenbe ma worbe go ko non di bay ga hibe wadi dun ka sariya mabbe sa woni leydi goddo sariya makon kala respectu do waddun don tawi kanko no welamo an a hatanaka innugol siki sabotu gollu parce que kambe do si a wadi dun wonay directement discrimination fiyonu e tawde sariya leydi no newni gorko no ay jombude gorko debbo no ay jombude debbo kambe baddun ka sariya mabbe donc c'est officiel. Voilà, il y a quand même quelque force. On ne peut pas nous la forcer. Il nous colle pas tout dans les gars parce que Bouissi qui est guimbe c'est qu'on nous colle les gars qui a obligé à nous colle. Non, quand il donne nous nos mapping dans des pays ouverts, Bouissi colle les gars. Europe, Amérique, et tout de, what behind nous andi bip et mapping nous impide. Qu'on a répété sous cette à la coupe voilà, andi souci, fait d'avoir un sabre mapé. Il a y est à l'offre Europe biddo mabbe gorko mo yidi nati dim piji France nyando ko ni dungo do holli be fotoji ko wadi Instagram gorko e gorko no nonnondira biddo mabbe suka no watti delegue ko so yidu mobbe ko don piki crise ko be yanno don be naba kalaptan be hisare tellement que feuiti do hawali zerde fi waawale jude mabbe conscience on suka tapimo o yaltiemu wandi ko du woni sabu bem makko haro suudo to woni kono hande ko suudo to da ko sa wadal pijima ne ka reseaux sociaux si a wadi
manga wadali wobe etti wadi yal tay awata sudare goddo ane ka rezo parce que si biro ma yali be maye si benno yal kotirabe ma musibe ma dimmobe ma yeyi donc wobe le ka do andi ko be padoy be yawi fi wa mungala be yeyi tungude ciao be jabi be bugige ne nare bi do kari jo mandare kari jo nare bi do ma ko ne wadde duni sabu benno donc ko en andu vraiment no woni préoccupation mol nado mais kamede ngine Gorkooti Debooti no duudi ton hande lannata tentinima konakri hibe ton lannata tentinima non kadi jiu en kambe buru duudude mudum worbe ngono dum no wodi mais ko jiu be rewbe buru duudude mo debbo on ye jone kidi wobbe so tay tun ka famudo marto 6e sens developi do modja ayebe tun ay ka réseaux sociaux no be wadirta piji mabbe go anda franchement ndo ndo na ko labi won ton be lo diro so be weddodi ko Allah tun andi ko noni ton kono ko en watta yila e piji din fota ko en watta yila de ko en watta yila voilà haray ndonko toppere go kaddo ko regarder affaire au buzz wombe wadde buzz ji do wandi jon duudi toppere godo musibe ko lantori bandiraw men go mardo fere hande mardo moyen lantori mo yo watta yila babbe makko yo yurume babbe makko yo wallitobe nanni non on daray lam parce que ko landarde so ino mi addi dum do o tawde mi gerdie makko ka gundo ha min ni mo non franchement je vais parler de ce sujet asi mo wolta inde makko no mo life au sujet parce que awata jogana de babbe ma rancune éternel fi way ko no da djum babbe ma danka kima be bugitike man e biroma ni jonno yaw ya ha an heba fere c'est vrai biroma ko o hajjinibe babbe makko ay tumbabe makko dankaki mo kanko o woni don kayura makko wallitimo ha o jangi ko jandi seda ben non supportimo ha o jangi o gayni Allah kimo golle moje na miskino de kono bem makko ni no location mi wala ni mo non c'est pas juste parce que je suis très choqué yajirawa non kadi ko towi parce que ko non minirta mi yewtimo bu yewtimo jabali don tay mami adda dun don do mande o yey et je m'en fous du reste fi bab ma wannal mako moji an wota yobitir ko boni kon e ko boni gonga ko be nata kon faut jamais payer le mal par le mal d'accord paye toujours le mal par le bien surtout won do babe ma dun do non kadi ko wona himbe ben conseil onon babirabe delfaibe bibbe mum onon babirabe rado tobe sonnaaje bibbe mum ben may biddo mum acciti rombe non be yango tombe gerda ton haron suma onoy don woni raga yardi hare don woni rekenke tanon suma aduno no welanyo ijammo no circle de wono falira don ido welti ido wonde mo yere do wonde jawdi e mijo mo ono yawya don non ha nyande go naw yon to won do bi jawdi perda ko dum be nata le meilleur investissement d'un homme c'est sur ses enfants faut les donner une bonne éducation faut s'occuper d'eux pour que demain tu puisses te reposer tranquillement parce que stay quand jogi di jawni si a wadali no bibma be jokira lawol modjol kippa gandal mabbe kippa needi mabbe fi jangono be wawira andido be gerdi rapiji din hay stay quand jogi di jawni nyande towda dubbe awana hore ma tay bibma ben ko yolo yala ko ni jawdi ma de zataw be andai to awana hore ma goddum do be cippud non développera pourtant sur rade ko be yettube yeyta be sendita be saka siko worbe be nada be jawra be jolda
wobbe yara bere wobbe yaltida e rewbe hein si ko djoube be yetta dum be wada piji e voyage gol e yaltudo gorko mum be fala finalement djawndim perda hare an djoma djawdi sa nawni ala ko be etta be nyawndirama finalement be nako biddo ko gorko huda do ni parce que aduna on ko en tenkon naka fuddo de ka sakkito dum ko don andete goddo stay ko barkino ma stay ko huda do wattene hile foda woto hebu hawko woto hebu neglizon bibbe mombe woto anyu debbo anyu dommo e biddo on anda on biddo konnu o wonata parce ande baba buino woni victime dum on yedo wobbe haray nanon bibbe mabbe no mari jawdi do mari dum e dum himbe be na o ko hudaro o tippabe makko tippabiro makko defe ka fuddo ne konnu watno parce que aduna on ko mo wonduda ho yurmende wondata wonta hakkune mo sa yurminali biddoma adanka hakimo o wowta ma wowti goddo on do yurminimo ko non o yurminoita kankari nyandego donc haray mabbe kadi ko watta yili fota biddo fo jamais négliger anda ko na ta jango kono toujours mi tori ki o bandira o me yandi de prend la vie du bon côté ay so wonda tay babbe makko nok ngotu kono yo yurme mabbe wanda ko ben do e biro makko si yidano kanko waratano aduna ko non kadi wonire wanudo dum berun do sabu on ko yuri do ko non don do wonande fop me waju biddo wona ko tel fete haray de sakito do musibe fidi beuzje mi tori ke kala wada be beuzje reseaux sociaux watane yila wadum beuzje ko tawata hay si andu yama ko beuz ko nare na ko nyakinta ko nare na ko bonnata inde mom definitivement ko non famoton son wadi do beuz on e goddo wadi do beuz woli fi mon tawi ko ko nyakki ko boni visibilité hebo to don don ko inde mo wona bonnede don tourninede don waylitede don jorku jarkanede don so si on tigi artoyi fi andugum be wona buzz tay oda hebino 500,000 view ko inna do na buzz mi sikka hebo ya 50,000 donc ça veut dire que burbe ben harino etti no wadi ka hore mu wi kari joko ni way taw non pelet na do artoyi no inna nanon jonnon ko artoyi adon buyi haray yaale on video do ko boni kon ko ben non c'est que himbe yibe ben ko boni kon ko non buri durde di yibe ben andini vraiment dun do na en wayno ko tango yilide rena me fekata do on fo poverte nama gido mo on bay kumbe koy voilà di yalla puissance mon andiro non kemaya kan sani tuge on tiarama.